Salamu aleykum. Nawna selli, le 19, 10e mois 2022. Eɗen salmina nokku o ka woni ɗon. En anndintinay on hannde en ara yewten haray huunde fanɗa ko iwi e giggol. Haray huunde wona hino fanɗi. Piiji ɗin ko ɓuri heewde kon e no eɓɓee. Ɗum ɗo no ɗuuɗi, ɗum ɗo no fanɗi, ɗum ɗo no yaaji, ɗum ɗo no raɓɓiɗi, so wonaa giggol. Huunde fanɗa ko iwi e giggol. Bal aduna on, ko jonni aduna on valeur, qiima, ko si tawii giggol hino nder ton. Sabu giggol waɗi si an e min hiɗen ɗo. Ko sabu giggol waɗi si nguu kammu no yowi, ngu alaa yanude e hoore ma. Ko sabu giggol waɗi si ɗa foofude ndu henndu. Merci Diallo El Hadji Dalaba. Ko giggol waɗi si ngeen naange hino yaltude iwloɗaa nge. Heɓa courant e magge, heɓa kala ko faala. Merci Diallo Youssouf, l'infatigable, nous sommes toujours ensemble from UK. Huunde fanɗa ko tawata ko e giggol iwi. Fanɗa. Ko ɗum woni fii ngurndan, ko giggol woni fii ngurndan. Ngurndan ɗan tigi ko giggol. Merci Mariam Diallo from Turkey. Malal Fafaya, super fan. Merci beaucoup. Donc, haray, wota wonu sombo, wota wonu sabu neɗɗo yiɗuɗo gimɗi, o acca yimugol sabu ma an. Si tawii himo yiɗi, wota wonu sombo, tawata ko an woni sombo, o ronkude waɗude kon ko yiɗi ɗon. Wota wonu sombo, wota wonu neɗɗo sertuɗo e wattiigu, tawata ko o wattotoo kon c'est différent des autres. O acca ɗum ɗon, o ƴetta des habits standards, ko jaɓa e ko fottana. Wota wonu sombo neɗɗo jogiiɗo miijo, wonɗo feƴƴinde miijooji makko ɗin, on neɗɗo fanka, o fanka e hoore miijo makko ngo. Wota wonu neɗɗo wonoowo sombo ɗum ɗon. Wota wonu neɗɗo aybinoowo bani Aadama haa o acca goɗɗum e ɓanndu makko ndun, haa o saloo jaɓude goɗɗum e ɓanndu makko ndun. Ɓanndu ndu Alla waɗani mo, tere ɗe Alla waɗani mo, haa o wona sombo, o ronka ɗe jaɓude. Ta wonu sombo neɗɗo yiɗuɗo yawgol e laawol welayngol mo, o yiltoo e ngol laawol, o yaha o naata e hoggo, o waɗa e kolombowal. Fii honɗum? Ko giggol tun woni lorrata. Giggol accataa ma hiɗa ɗenƴi. Giggol janfotaako ma. Kala ko heɓu ma, si tawii tampinii ma, wullinii ma, accii ma e tampere, min Nawna Selli mi innii ma ɗum naa giggol, ko humagol. Copie giggol ko humagol. No nandi haa si wondigal ngal nawninii ma, si wondigal ngal perdinii ma jawdi ndin, si wondigal ngal doginii ma, yaltinii ma e leydi, sonjii ma, halkii ma, min Nawna Selli mi innii ma naa giggol, ko humagol. Ko ko humiɗaa kon tampinay ma. Ko ko humiɗaa e mun kon tampinay ma. Wonɗo ɗaɓɓude jawdi, mi wondirii Alla, si o décourageaki, ñande goo o heɓay jawdi. Wonɗo ɗaɓɓude laamu, si o décourageaki, si o ninsaali, ñande goo mo heɓa laamu. Wonɗo ɗaɓɓude suudu, ñande goo si o yiltaaki mo heɓa suudu. Wonɗo ɗaɓɓude kaydi, si o décourage, ñande goo o waɗay junngo e mayri. Mais an mo anndaa ko honɗum faala. An wonɗo ɗaɓɓude bani Aadama, a heɓataa bani Aadama aduna. Parce que mo annduɗaa hankin on no wona koɗo e ma hannde. Mo annduɗaa hannde on no wona koɗo e ma janngo. Kono huulannde ma nden, si tawii si tu es un leader, nde changeataa. Merci, Hussainatou Diallo, depuis la Belgique. Sommes ensemble, ça fait longtemps, ma sœur. Haray noon, kala wonɗo jentaade Nawna Selli Thérapie, kala wonɓe ka page ɗo, meɗen weltani on, kala abonniiɓe. Haray jentagol Nawna Selli Thérapie ko ɓe ɓeyda fréquence ma on seeɗa. Sinon ɗum, ça sera très difficile. Si tawi tu es dans le religieux, haray no sattan ma jentagol, parce que là, tu es codé. Là, tu es complètement codé. Si tawi hiɗa ka politique, politique wonɗo feƴƴude ka men o, watta ñiila e jentagol Nawna Selli Thérapie. Parce que là, tu es codé. Si tawi ko ya jento Nawna Selli Thérapie, a ɓeyday fréquence ma on seeɗa. Desera bulonje goo seeɗa, hay si ko seeɗa, acca ka henndu naata, ko ɗon tun wata jentaade thérapie. Arrête de juger les gens. Personne, accu ñaawugol, goɗɗo alaa ma ñaawude. Wonaa fii ma an Nawna Selli tagira, wonaa fii Nawna Selli tagiranaɗaa. Hiɗen haala innde Allah gooto, mais tawa na e diina wota wonde. C'est toujours comme ça la vie. Hiɗen wona e leñol gootol, tawa na e leñol gootol. Donc, merci. Hara en wii, huunde fanɗa ko iwi e giggol. Ko ɗum waɗi dewgal, gollidal, huuwondiral. Giggol ngol Allah tagiri leydi e kammu sabu mum. Giggol ngol addiri Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Giggol ngol tagirma an e min, si tawi au moins 1% alaa nder ton, ko halakuyee. Ko humagol arata. Naam, kala ko yiɗaa ka hoore leydi ɗo, Allah hiɗu si o tagi. Naam, a innay mboddi ndin ko sewingil, Ibiliisa, min mi wi'ima, Allah yiɗu si o tagi. Le mot là, c'est très important. Ko o tagi kon fof, no woodi ko tagiranaa fii mum, no mari nafoore. Si an a anndaa, a añay, a wikkoto. Ko woni hikma ko anndugol piiw mbee ka duwa wallineede. So a yii laamateeriiji Afrik no senda population maɓɓe on, inna oɗo ko population propre, oɗo ko population tuunuɗo, ko parce que ko ɓe na'i, ko dammi. Parce que mbuuɗi iwayɗi e junngo ɓen ɗon, ɓen ɓe sendataa ɗi. Ɓe innataa men faalaaka ɗii ɗo, meɗen faalaa ɗii ɗo. Ko anngal waawugol anndugol oo ɗoo ko honto mi placata mo. So a yii leader jo no nodda yimɓe, no inna, "Jokkee lan, jokkee lan," ko beppeeri. Un leader n'appelle jamais les gens de le suivre. Ko yimɓe ɓen jokkata mo. O nodday woni e miijo makko ngon. O nodday woni e ko o hoolii kon. Hooliiɓe ɗum ɗon ɓen, faalaaɓe ɗum ɗon ɓen, automatiquement, loi d'attraction jokka. Mais so a yii goɗɗo no nodda e leñol, a yii goɗɗo no nodda e taarikaaji penaale, ko dammi mo won ɗaɓɓude, ko wuuruɓe e hoggo e kolombooje won ɗaɓɓude, wonaa yimɓe. O walaa giggol. Wota wonu sombo. On neɗɗo yiɗuɗo yimugol, mo terto yimugol sabu ma an. Himo yiɗi, laisse la personne. Wonaa an yiɗi ka, laisse la personne. Wota wonu sombo, on neɗɗo yiɗuɗo wattagol, wattande sertude e luttuɓe ɓen, o wona wattotooɗo wattandeeji daabiiji, wattandeeji standard jaɓaa ɗum. Si la personne accepte d'être différent, terto mo. C'est un génie. C'est un rebelle spirituel. Aduna ko laawi, accu mo kala yaha e laawol mum ngol. So accu mo kala yaha e laawol mum ngol. Wonaa e diina wonɗa, wonaa e aada moƴƴuɗo wonɗa, wonaa e laawol moƴƴol wonɗa. Wota won sombo neɗɗo wonɗo senndude hoolaareeji makko, miijooji makko, o fanka sabu ma an. O jelo fankina hannde e ndira ndi leydi. Ko jelo fankina e nder ndi leydi. Ko ɗum addi ɗi labtaniiji ma yo wawni. Ko ɗum addi ɗi laayi ma yo wawwa poubelle. Ko ɗum addi yo jannguɓe mon ɓen taw ils n'ont pas de conscience, ɓe alaa yurmeende, ɓe alaa hoore ɓurɓe ɓe. Ko ɗum addi religieux ɓe mon ɓe ɓurɓe ɓe sont des cannibales. Ko ɗum addi politicien ɓe mon ɓe, ɓe alaa objectif, ɓe alaa huulande ɓurɓe ɓe. C'est parce que tout simplement, gooto alaa acceede o wona ko o woni kon bani Aadama, mo Allah inni o tagirii mo sabu giggol, o suɓinii mo yo o suɓo ko o faala. Merci Idjatou Niane, merci beaucoup ma sœur. Merci David Palmer l'Infatigable. Buy hannde no Occident, wonaa faale maɓɓe. Buy hannde no e dewgal, wonaa faale maɓɓe. Buy hannde no e clan, no e partiji, wonaa faale maɓɓe. Buy hannde no e leyɗeele, buy hannde no e golle, wonaa faaleji maɓɓe. Kono ɗum hewtini ɓe ɗum, ɓe anndaa ko woni giggol taw. Ɓe sonku senndidirde ko woni giggol e humagol. Giggol ko Allah woni ko tagi giggol, himo senndodaade ɗum ɗon e tagu makko ngu. C'est à cause de l'amour que tu es là, tu respires. Partagez le live, mettez les cœurs. Nous sommes ensemble, vous êtes sur la page de Nawna Sindi Thérapie. En anndintina, nous saluons tous les abonnés de la page, nous remercions tout le monde. Kono jentagol Nawna Sindi Thérapie, ça doit wonde neutre. C'est très difficile jentagol Nawna Sindi Thérapie. Merci Diallo Paykun Télémile. C'est très difficile parce que min ko ko mi hooli e ko mi miiji kon sans démagogie, sans masque, ko ɗum waɗata mi yewta. Ɗum ɗo non ɓuri sattude. Alaa ko bane Adama yiɗi hewti ka hoore leydi ɗo wongol bane Adama. Alaa kadi ko ɓuri sattande bane Adama ka hoore leydi ɗo luttugol bane Adama. Parce que bani Adama ko mo ƴettata suddaare masque. Ndaar ko Allah wi nelaaɗo on kon. Yaltu ka ley suddaare. Yaltu ton, that is not your place of living. Na ɗon wuurata. Qum, immo daroɗaa. C'est-à-dire ittu suddaare nden, wona ko wonuɗaa ko, wona annabaajo. Kono non ko honɗum o wi'i nelaaɗo on? Ko honɗum o wi'i nelaaɗo? Honɗum Allah wi'i nelaaɗo? Nde Allah yi'ino nelaaɗo on no yaarude e côté ka o ɗaɓɓiraaka. Laysa alayka, fawaaki ma, wonaa golle ma, hudahum, fewnugol goɗɗo. Hano ɗo laaɓi ko Allah wi'i ɗum. Hey, Muhammad, ko bappa, ko kaw, miɗa faala ɓee ɗo yo ar tawta, miɗen faala ɗum. Allah inni hey kam. Fawaaki ma, mi lanndaaki ma, na responsabilité ma. Yo goɗɗo feew. Allah, min Allah ko mi suɓeteeɗo. Na mi forsowo hoore an e goɗɗo. A natta aljanna a suɓaaki Allah. A natta aljanna a weltaaki. A natta aljanna a yaadaali e giggol. Ngol giggol ngo wonɗen haalde dow ara na humagol. Humagol ko halkindirgol e yeebindirgol e wirtindiro. Na giggol. Giggol accata ma traumatisé. Ko heɓ ma kon wona giggol. Angata. Laysa alayka, ko ne Allah woni yewde ɗum nelaaɗo. He, taasi ko o Allaajo taguɗo leydi e kammu wonɗa rewde. Ɗan ngurndan ɗan wuuruɗa. Ko Allah kam ɗo sonjata. Merci Mariam Ba. Non, ko Allah kon. C'est la libération. La religion révélée, diina wahinaaka kan, fuɗɗande annabi Nuhu alayhi salatu wa salam haa hewti e nelaaɗo. On chaîne ɗon, c'est une libération, c'est une révolution pour toute génération. Yiɗɗata. Si tawi hiɗa e ngurndan maccangaaku, ngurndan kolombo, nange yeeye, sa'e waylite, sa'e lando hoore ma, si a fotti e nelal ngal. Mi hoolaaki. Walakinna, si ko woni, Allahu, Allah, yahdi man yasha'u, kanko do himo fewnude kala suɓiiɗo, kala yiɗuɗo, kala faalaaɗo. Ko firo ngon non ngoy. Ino ko Allah wi, merci Binta, ko Allah wi ɗum ɗon Nelaaɗo. Laysa alayka, hey, wonaa golle ma, wonaa responsabilité ma. Ko démocratie, ko kori ɗum na golle ma. Fof yo yaaro nana, fof yo yaaro ñaama, ko, ey, na golle ma. Yo ɓe accu yarugol beere, yaltineemo ɗo, yo ɓe accu, na golle ma. A halfinaaka yimɓe ɓe. Ko Nelaaɗo atta raɗeede e ɗum ɗo taw. Ta ɓatto ton. Ko ko Allah teddini, kala mo Allah teddini, o suɓinay mo. Kala mo Allah suɓini, himo teddini mo. Ko senndindiri ma e kullum kun, kun suɓinaaka. Ko senndindiri ma e fello ngon, ngo suɓinaaka. Ko senndindiri ma e leggal ngal suɓinaaka. Mo teddin ma sabu waɗugol ma ibnu Adama, o inni suɓo, bana Adama on ari jattu ma suɓagol ngol, o waɗu ma maccuɗo. Ko a maccuɗo. Si ɗa haaɗi, alaa wuurde ngurdam maaɗa, hiɗa nannge, hiɗa yeeye, ko a maccuɗo. Lampu gerto, hiɗa yanngano nano e ñaamo, hiɗa huli, hiɗa maapi, hiɗa ɗeñi, ko macca ngaaku woni e ma. Si min ni non macca ngaaku, e nder hoore woni. Ka nder hoore wonata. Donc, ara wi, wota jaɓu few, wona sombo, goɗɗo pottito ko o yiɗi. Goɗɗo acca ko o yiɗi. Bani Adama, ko e nder ko o yiɗi kon, ko e laawi ɗi o yiɗi ɗin o fottata e Allah, parce que ɗon masque alaa. Way, ko laawol ngol bani Adama yiɗi ngol o fottoyto e Allah, Allah wayla mo. Wonaa e laawol ngol o yiɗaa. Allah yiɗaa naafiqi. Ko e laawol ngol paykum maakum boobo maa on yiɗi on. On mo wonɗaa bantaade ka hunnduko fankinaa. Ko e laawol ngol yiɗi ngol si o fottoya e Allah. Ko Allah tagi kala ko wonɗaa yiɗde ka hoore leydi ɗoo. A yiidataa e Allah e laawol ngol a yiɗaa. Wota fankin on neɗɗo. Sabu diina penaale ko jogiɗaa. Wota fankin on neɗɗo sabu aadaaji macca ngaa ko jogiɗaa. Wota fankin ɓen yimɓe sabu politique beppale ko jokkuɗaa. Goɗɗo yiidataa e Allah e ko o añi. Hino ko Allah wi'i ko, "Walakinna Allah", si ko woni Allah, "yahdi", himo fewna, "man yasha'u", on yiɗuɗo, on wonuɗo e laawol ngol yiɗi. A yiɗay si o fewne. Mbileeɓe ɓe Allah fewni ɓen, hiɓe ka nder mbileyaagal maɓɓe, hiɓe yiɗuno mbileyaagal maɓɓe ngal. Jokkuɓe gimɗi ɓe Allah fewni ɓen, hari ɓe nder gimɗi, ɓe yiɗi gimɗi maɓɓe ɗin na copie. Politicien ɓe ɓe Allah fewni ɓen, hari ɓe nder politique. Kono hiɓe nder ko ɓe yiɗi, wonaa masque, wonaa ɗayni, wonaa beppale, ɓe yiɗi. Ils ont cette conviction naturelle qu'on appelle l'amour. Dewle ɗe Allah moƴƴini ɗen, ko ɗen dewle tawɗe neɗɗo no yiɗi. Naatataa aljanna si wonaa a yaadu e ngol ɗo giggol. A naatataa aljanna so wonaa a yaadu e giggol. Ndaar ko Allah wi'i kon. Ɓe ara hiɓe weltanii lan, min kadi miɗa weltanii ɓe, idkhulul jannata. Ɓe ara hiɓe monanii lan, min kadi miɗa monanii ɓe, idkhulun naara. No raɓɓiɗi, ko ɗum waɗi si Allah inni kanko e mo yaawi hasboore. Si a naati aljanna, a iwde mum aduna. Si a naati yiite, a iwde mum aduna. Ko honɗum haaɗin ma? Ko honɗum haaɗi ma, ko honɗum waɗi alaa foofude? Wonɗo ɗaɓɓude jawdi, si o yiltitaaki, o heɓay ndi. An wonɗo ɗaɓɓude kaydi, si a rewi laawi ɗin, a heɓay ndi. An wonɗo ɗaɓɓude suudu, a heɓay. Kono an wonɗo ɗaɓɓude bani Aadama, ko a perduɗo. Bani Aadama hooletaake. Mo annduɗaa hanki ngon no wona koɗo e ma hannde. Merci Alseni Ba. AHD, thank you very much. Nawna Sheli Therapy. Ɓiɗɗo ma on, sa yii mo jogii lekkun mo waɗa ni, himo yima ta banto mo. C'est qu'il a aimé la musique. Kono no waɗi so yiɗi musique on, tu connais pas. Peut-être c'est l'environnement, la télé, les voisins, ko woni nande ko. Wotta tappu kon hunduko. Sina ɗum o sikkay goɗɗo feññinta ko yiɗi. Et là, il devient perdant. O jomboyay mo o yiɗa. O wonoya e leydi mo o yiɗa. O ñaama ñaameteeji ɗi o yiɗa. O okkora yimɓe ɓe o yiɗa. O wonay lampu gerte. Kala ko o soodata ko faale goɗɗo, wona faale makko, ko ɗum wiyetee lampu gerte. Kattaara ko. O wonday mo yiɗa, o nunna ko yiɗa. Ɓiɗɗo ko yewtidetee ɗum e mum. Kon ko o woni ma hollude ɗon, ko ko Allah waɗi e makko, ko ɗum wiyetee giggol yiɗugol. Wota won sombo, goɗɗo fanka, wonnooɗo haalude miijo muɗum. Wota won on a naatoya yiite. Wallahi a naatoya yiite. Hino ko Allah wi kon, ko Allah wonɗa yeddude. Laysa alayka fawaaki ma hudahum fewnugol. E kere Allah annda. An Allah faama ko an ñeeñi, an e karamokooɓe ma, ko ulamaawu no naati, tu es malade. You are sick. Kono ko an woni ittude koyɗi, sadaka koyɗi. Kono ko an woni jogaade talkuru. Kono ko an woni lootaade nasi. Kono ko an woni yawde ndaar. C'est normal. Kono ko an woni tooñude moodi ma, ɓeyngu ma, c'est normal. Kono ko an woni wujjude ka ngeengu. Kono ko an woni jamfaade, ko an woni fenude, ko an woni wondirde penaale. Ko an woni mettude jawle yimɓe ɓe, manipula ɓe. Ko an woni waylude, ko an woni ƴufinde ɓerɗe yimɓe, naata ɓe e ko moƴƴanaaɓe. Ko an woni sattinde dewgal. C'est normal. Parce que tout simplement, a anndaa ko woni giggol. Tu n'as jamais aimé quelque chose. A yiɗaali hoore ma, a yiɗataa hay gooto. Ɗum wiyetee yimɓe tooke, des poisons social. Si a tuubaali, tu es dans l'enfer, ko ngay yaadata e mum. Hulɓinii noon, a fankina yimɓe buy. Tu vas tuer des talents. Tu vas tuer des génies. Ɗum ɓuri hulɓinaade. Si tawi an si a laamoto koye goɗɗo fanko, si a heɓay jawdi koye goɗɗo fanko, si a naatoyay aljanna koye goɗɗo fanko, keefeero no ɓurma valeur ka hoore leydi ɗo. Keefeero no ɓurma qiima. Keefeero e keefeero yaagal mum o alaa fankinde goɗɗo. Omo jokki keeferankaaku makko, mais an hiɗa fankinde yimɓe ɓe. Hiɗa ittude yimɓe ɓen e laawi ɗi ɓe suɓi, artiraaɓe e laawi, ɓe laawol hay an a anndaa ko honɗum wonɗaa e mum. C'est-à-dire hiɗa e laawol an hay ko a suɓaaki, ko a suɓanaaɗo, hiɗa artirde yimɓe ɓen ka jahannama, ka kolordu aduna. Laysa alayka huda. Ko Allah wi ɗum nanaɗo. Arrête. Fawaaki ma, na mission ma non. Mayi. Partagez le live, mettez les cœurs. Haray ko honɗum ɗon woni yaltirgal ngal, ko honɗum woni solution on, fii yo goɗɗo yartu e ngurndan hoggo, ngurndan kolombol, ara ɗaɓɓita mission ma on, ko fii honɗum tagiranɗaa, ndaara laawol ma ngol, rewa e maggol, yo tawi hingol wele, anndu si a yiiday dow Alla ko e ngol ɗon laawol. Mi fillito. Ko honɗum woni yaltirgal ngal? Ko honɗum woni solution on? Yalta ka kolombooje, ka hoggo, ara ka laawol. Aduna ko laabi. Ara e laawol ngol alaa masque, welay ngol ma, si a yiiday ɗo e taguɗo ma on ko ɗon. Si ɗa mari yiidugol e Alla, ko e laawol welay ngol. Ko lutti kon fof ko naafitankaaku. May. Ko woni goonga kon, ko woni goonga kon, ko huunde wootere pet woni goonga. Ko ko woni feƴƴude fewndo ɗo ko. Ko woni goonga kon, ko huunde pet, huunde wootere pet woni goonga maa kan. Ko ko woni e feƴƴude fewndo ɗo ko right now. Ko lutti kon fof ko taariika. Taariika non holla ko waɗi kon, ko non woniri. Voilà. Ko lutti kon fof ko taarikaaji wona téléchargeaka ngaandi ma. Holla non ɗin taarikaaji feƴƴi won, kono feƴƴiri non woniri ka ngaandi ma. Kono non no woniri non ka ngaandi ma, kono firirɗaa non. Ko ɓe appelle d'interprétation en thérapie. Ko ɗum waɗi huunde wootere heɓa yimɓe ɗiɗo. Oya yalta e huunde nden no wullitaade, oya yalta e huunde nden no tiiɗu, no wallitaade woɓɓe goo yaltugol e muuɗum. Hara ko huunde wootere heɓi ɓe. Ko honɗum senndi ɓe? C'est l'interprétation, kono ɓe firiri ko heɓi ɓe kon non. Ŋee, so faali taw. Si a jaɓi o formule ɗo, a ɓuttini. Ko woni goonga kon, ko woni feƴƴude fewndo ɗo kon, ko lutti kon fof ko taarika. E on taarika huunde holla kono waɗiri non, wonɗaa yi'irde, maa kono waɗiri non faamirɗaa. Hiɗa waɗana koddiiji, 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 haɗay ɗi yi'ugol ma, hay no woniri non. Kono non faamirta ɗum ɗo, ko yaa lanndo hoore ma e ko waɗi kon, o taarika ko waɗi kon. Ɗum ɗo ka nder hoore ma no wonɗaa yi'irde non. Ko kulol woni ma addande, ko suno woni ma addande, kaa ko ɓuttu e welo welo. Ko ɗum waawata anndude ko honto wonɗaa. He ko heɓu ma kon heɓi goɗɗo ko. Ko feƴƴi hoore ɓeeɗa, kon feƴƴi hoore ɓeeɗa. Feƴƴi e hoore woɓɓe. Fodde o tigi fiinaaki artay. Fodde a fiinaaki artay. Darsuuji Alla ɗin naa feƴƴeteeɗi ko waaweteeɗi, so naa ɗum a winndante ɗi kadi. Jooni ko honno non faamirta, si a jaɓaali ko woni feƴƴude fewndo ɗo kon, ko ɗum ɗon woni goonga kan, a naatay e taarikaaji. Jooni non yaa ndaaru, wi'a ko yaɗa duwa lanndaade ɗi taarikaaji wonɗi ka nder ngaandi ma fii yaa waawu senndindirde ko honto wonɗaa. Ko ɓuttu ɓernde ɗi on ma addande. Kaa ko haaɗeendi. Si tawi ko haaɗeendi, wonaa ɓuttu ɓernde, wattan yila changea on taarika. An tigi ɗiɗa wawi changude taarika. Si wonaa ɗum, a yi nden haaɗande ɗon, a luttay e mum. A transféray ɗum e ɓiɓɓe maa ɓen. Ko waɗi kon, waɗi. C'est ça la réalité. Mais ko firuɗaa ko waɗi kon no serti e ko waɗi kon. Voilà, no ko fiiruɗaa ko waɗi kon no humondiri, no janniraɗaa non, no ne'iraɗaa non, no diina man ka wa'i non, no faamirɗaa non. Hiɗa waawi yiltitaade, si tawi ngii firowi on taarika no faamirɗaa mo non, o alaa ma addande ɓuttu e laawol moƴƴol e welo welo, haray foni farilla e hoore ma, an tigiri yawgol wayla ɗum ɗon. Wayla taarika on fii ya waawu darsu on. Taarika wonaa goonga. Story are not fact. Taarika wonaa goonga. Taarika ko ko fiiraa ko waɗi kon. Taarika wonaa goonga. Ko ɗum inni jokku goonga maa kan. Yewtu taarika e goonga maa kan. Mo kala fiiray no yi'iri non, ko ko waɗi kon sansata. Kala ko waɗi waɗi. C'est intact. Mais taarika e fee ko waɗi kon ko beppal. Their interpretation of fact, c'est-à-dire ko firooji, ko yi'andeeji e fee ko waɗi kon. Ko ɗum waɗi si yimɓe ɗiɗo haɓi, ɓuri ɓe tawi mo kala no wi'i no mari goonga. Mais est-ce que goongaaji ɗiɗi no woodi? Non. Ko gootum woni goonga. Mais ko ɗum waɗi ɓe ɗiɗo ɓe wi'i ɓe mari goonga, c'est l'interprétation. Ko ɗum ɗon non ɗum waɗa change ka taarika ma. No wonɗaa ferirde ko heɓumaa kon, ko feƴƴinɗaa kon, haa hannde a naati e culpabilité, ha, ka rewɗaa ton drogue, vol, prostitution, hey, hey. Calme-toi. Ça fait partie de la vie. Change ton interprétation ma on e fee ɗum ɗon. No woodi hakkil ki jogiɗaa hannde, sa rewana ɗon a heɓataake. No woodi jawdi ndi jogiɗaa hannde, sa rewana ɗon. No woodi tiiɗande, sa rewana ɗon. No woodi faamu, sa rewana ɗon. Donc, wonɗaa kon hannde, ko moƴƴi kon e ko boni kon, ko résultat mum. Donc, il faut changer l'interprétation de l'histoire. Sa yii leyɗeele men ɗen no jiiɓi, ko seke, ko aaden fuufa fuujo maa fuufa fuuɓe ɗiɗo woni miijitanaade des millions de personnes. Luttuɓe ɓen nayi miijito. Sa yii diina men kan no lo'i aduna on, c'est-à-dire ko ɗiɗo e tato suɓa yo miijitano guluuje yimɓe. Yiltito e taarika ma on ndaara, min nawna selli mi innima. Ko taarika weltinay ka ɓernde ka ko wullinay ka. Si tawi ko wullinay ka, c'est l'interprétation. Yahu sanja firo mo firanaɗaa on, waɗaa mo e firo moƴƴanɗo ma. Sinaa ɗum a yaata nok, sa maayi ko yiite wonɗaa yahude. Parce que a tawoyay Allah o inne himo waɗi fow ka nder hoore ma. Si application no ton mo welataa ma, eɗa waawi mo change watta mo ko welay ma. Ko waɗi kon waɗi. Piyum gootum no heɓa yimɓe ɗiɗo. Oya yalta, ŋee. Oya yalta, alhamdulillahi, banni ɗum ɗo heɓi lan. E mais ko huunde wootere heɓi ɓe. Ko ɗum sendi ɓe? L'interprétation, firo ngon. E tuma noon yiiɗa goɗɗo no inna, ŋee, seke ko muynunoowo. Ɗum en ta sauveur. Sa yii boobo no inna, ŋee, seke himo habbi endu. E ɓay noon na a boobo. Ko ɗum a yiyata victime sans sauveur. Mais malheureusement, ko woni ɓuri jurmude, on sauveur jo peut collaborer avec le bourreau. On mo sikkuɗaa no faabaade ma dandete, naadoyte aljanna, no waawi huuwondirde e wonɗo ma ƴakkude on. C'est là le danger. Ɗaɓɓoowo laamu heɓay laamu, ɗaɓɓoowo jawdi heɓay jawdi, ɗaɓɓoowo bani Aadama heɓataa hay huunde ka hoore leydi. So wonaa hersa e tampere e ninse. Merci Fatou Sara, merci Diallo Youssouf. Diallo Youssouf dit, when your story been writing, make sure you hold pen. Exactly. Taarike ma on no winndeede, jogo karambol ngol. Donc, haray ko fii honɗum fii ɗum ɗo yewtira? Ko fii a yiɗu hoore ma. Fii honɗum? Parce que là, tu te connectes à la réalité, tu te connectes, hein, à la source divine, c'est-à-dire asili tagugol ma ngol ko giggol. Asili argol ma aduna ko weltaare. Normalement, hiɗa duwa wuurude e giggol, maaya e weltaare. Ko fii ya connecto e wonkin ma ki. Donc, haray hannde, si tawi a yiɗi taarika ma, a so'ay kisan so'ande moƴƴure, a dogataa hoore ma. Buy no dogi hoore mum hannde. Buy no dogi hoore mum, susta ndaari tan. Ko ɗum no woodi yimɓe, si ɓe fondi e gon kam, ɓe dogay. Ɓe dogay, ɓe añay, ɓe blokay o tigi. Ɓe ƴakkay o tigi automatiquement, parce que c'est violent. Yi'itagol, c'est très violent. So wonaa on mo Allah faabo. C'est très violent. Ndaare Annabi e Yunus. C'est très violent. O dogu goonga kan. Sa dogi goonga kan, aduna on muñjete kan mooɗay. Allah inni yaw yottina e yimɓe ma ɓen, ko min woni ko tagi leydi e kammu, yo ɓe rewan min tun. O yehi o tawi naamu hiɓe jaɓi ko ka Allah tagi leydi e kammu, kono ka dewal ɗon ɓe wi'i ñet. O sikki ko golle makko jaɓingol ɓe ɗum ɗon. O sikki ɓay ko annabaajo Allah, non, non, ko yo jaɓe. O dogi responsabilité makko on, aduna on moɗi mo. Liggin ngin ko aduna on wiyetee liggin. Aduna on waɗi mo maccuɗo. Ko honto fewndi ɗen? Na jangi, na jangi, na mari, na dimo. Kono hiɗa yeeyeede, a haaltaa. Wallahi hiɗa yeeyeede. Hiɗa nanngeede, waɗeɗaa e daral, yeeyeɗaa. Hiɗa yeeyeede Algérie, hiɗa yeeyeede Libye, hiɗa yeeyeede Italie, hiɗa yeeyeede Belgique, hiɗa yeeyeede France, hiɗa yeeyeede Conakry, hiɗa yeeyeede Labi. Hiɗa yeeyeede Côte d'Ivoire, hiɗa yeeyeede Bénin, hiɗa yeeyeede Angola. Ɗa ka nder Qur'aana. Sottugol daande. Ko laabi jeli sottuɗaa daande ma nde, ma sottuɗaa daande musiɗɗo ma, ma tawɗaa goɗɗo tawata ko bee sottaama. Tawata ko bee yoɓaa si hettaama. Mais ko an woni, no jangi, no fo, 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 no, e aduna. Change taariika maaɗa. Change ko ko wonɗaa wi'itaade. Accepte la réalité. Accepte la réalité, tout va changer. Ta dogu goonga kan. Sa dogi goonga kan, si ka hewtike ma, c'est très dangereux. Si tawi taariika ma kan, ka ɓuttinantaa ma, ka fowtintaa ma, ka moƴƴinantaa ma, anndu wonaa ko waɗi kon wonaɗaa yewteede. Wonɗo ma yewtude on ko no yi'iri ko waɗi kon, o woni ma yewtude ko nawnaari. Ko ɗum waɗi ɗa duwa yawde yi'ana hoore ma. On ara en wi'i, ko lannoode yewtere men, Allah ko giɗo, on mo maraa giɗo. A maraa giɗo ka hoore leydi. Nde o anndunoo o alaa giɗo, o inni, "Min ko mi giɗo ma." Alaa giɗo, naam, ko nene, ko baba, ko leñol, ko kikiki, ko fufufu. Alaa giɗo. A alaa giɗo. Hiɗa mari noon nene, c'est vrai. Jonnutuɓe haqqeeji maɓɓe ɗin, c'est vrai, nene ma yangi, mais min ni alaa giɗo. Hiɗa mari baaba teddinɓe jontuɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Hiɗa mari ɓeyngu, naam, hiɗa mari ɓiɓɓe. Alaa giɗo. Allah ko giɗo on mo alaa giɗo. A wi'i hiɗa mari giɗo, masha Allah, may. En wi'i wota jaɓu fes. Wo yiɗuɗo yimugol, mo acca yimugol sabu ma an. Non, min Nawna Selli. Ila ñande mi faami ko woni spiritualité, mi faami jaa ko min woni problème ngurndan ɗan. Na ngurndan ɗan woni mari problème, c'est moi. C'est moi le problème du monde. C'est pas le monde. Le monde n'a pas de problème. Kono mi woni yirde aduna on non. Wota jaɓu goɗɗo salo wattaade ko o faala sabu ma an. Parce que haray a naadii mo yiite jahannam. A naadii mo e nder hoggo. Wota jaɓu goɗɗo salo saakutude hoolaareeji makko, miijooji makko, wiyanta idéologie. Si bani Aadama añaniima, si bani Aadama añaniima miijo, miijo, miijo kadi. Miijo, tout simplement. O añane ko wonɗa e miijitaade, on ko ɗum nafay ma. Lorruɗo ma nafataa ma aduna. Ta ɗaɓɓir lorruɗo ma ballal. Naaduɗo ma e nder hoggo sokki, fankin ma, ta ɗaɓɓir on ballal aduna. Mo añaniima suɓagol ngurndan ɗan faalaɗaa. Ko wonɗa ɗaɓɓirde aljanna. Wo ko moodi, wo ko nene. Goɗɗo añane aduna. Inna no ko aakira ko kanko kadi mi heɓirta. Aduna. Ko ɓuri e fanɗude kon, ko ɓuri e lowde kon, o yiɗanaali ma ɗum ɗon. Ko dattu mum lannata, o yiɗanaali ma ɗum ɗon. E baba, koko mari valeur dattu ko. Woɓɓe fokkita e naatugol aljanna, Allah inna dari, inna daro, daro ɗon tan. Parce que mo fokkiti naatugol aljanna, imo inna, "Honto kaaw, honto neene woni, honto moodi, honto koro, koro, koro." Ɓe inna daro, a naataali ɗa wiide honto, daro ɗon, darne on ɗon taw, darne mo, darne mo taw. O peesanaama, normalement, mo doit yo daro ɗon taw. Ɓen ɓe woni wiide, "Honto fu, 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 honto fa?" Ɓe yaltine to. Ɓe inna ko on mbo inna ko oɗa. Ɓe inna kaari, ɓe inna, "Oɗo yo naatu aljanna." O yo waɗa ni. Yo ar ga taw ko en fewjata. Ko menen anndi ko on mbo yahata. Yo ar ga taw ko haldi fotti. Ɓe inna on mbo kadi faalaɗa yo yaw. O inna subhanallah. Subhanallah. On neeɓay daraade ɗo. Donc, haray ko anndintingol ma, wota hoolo bani Aadama. Naam, ko min mi wi'i ma ta hoolo. Si a hooloto ɓayɗa yaaji ɓernde, hoolo accaa tumbere ka hutondiro mbete. Ɗum ñande hutondiral ari, a feytata. Mi fillito. Wota hoolo bani Aadama 100%. Ɓay ɓernde ma nden non an no yaaji. Ay no woodi yimɓe ɓernde maɓɓe no yaaji haa mo fotti e mum, kañum ko neene gooto, ko musidan no yaaji. Accu bete lowre ka o janfo ma. Ɗum ñande waɗi, ma accu lowre ka o wayloyo. Ɗum ñande waɗi, a alaa feetude. Si waɗoyaali, alhamdulillah. Wonɗo ɗaɓɓude laamu, heɓay laamu. Wonɗo ɗaɓɓude jawdi, heɓay jawdi. An wonɗo ɗaɓɓude bani Aadama, tu es un perdant. Ko yewtini nde yewtere, ko Nawna Selli Thérapie, yeeyaɓe lekki ɓuuri, waɗanayɓe yimɓe accompagnement ji dans les thérapies. Meɗen weltani kala wonɓe soutenir oɗo page, kala wonɓe sodde produit ji amen, kala abonniɓe, kala wonɓe jentade oɗo page, kala wonɓe commentude ko moƴƴi, kala wonɓe commentude ko boni. Meɗen weltani on fof. Salamu aleykum wa rahmatullah.